jooɗi ɗo Mody ça va abineja jogi ma haaju no ila hanki mbinomi yomi yewtude ma hen mi jeewa holko i jooɗo walla jere hanni gonnomi koye nandadema joni ayi yimɓe so gondi jewtan mine ma wone galle o jinnomi ko jewten ayi enquête ayi yimɓe lutodiral woɗani ko wasde famodirde woodi mine ma min pamodirani joni min mi heeɓi trimestre am ko 300.000 jinnomi ko luwende mo suudu an mi luwonma suudu do galle nen ayatu en o aɓe kewi suudu so ɗon kadi yonani mi jeewa kadi galle imam tal nana Kolda kono besgu makko tan galle o kañum jeeya 125.000 hen jiɗɗa kam luwande suudu sa yiɗi ni mi tottuma hen hayso taw ko 25.000 mo coɗɗota eyyi a siyo joni min somi sa luuni kam suudu mi yeehi toon banggal ñamde nde kumtare kejjare no keɓirani kumtare arat do kumtoɗa sa wawa arde kajja addanma kumtare ma addanma kejjare ma kay ɗum kay no weeɓi ha maayi bingel ko bingel satti kono ko wambirte kay sattani eyyi mi nani haalama caggal koye yewtere nodduɗa kam wanni mi notoma e yewtere giramane ndesɗa Aissata nan boya ɓooyi ko meɗɗa waɗande Aissata meɗɗamo waɗande tan ko mawni ko jikkiɗa kan toɗɗa ɗum walla ko coɗanɗa Aissata ko mawni ganda joom galle sonni ɗum joom suudu mum ko meɗɗa ɗum waɗande ko wayno to jiɗɗa faade ɗo holto paɗa joni nda yero min kam gandu leeso mo lelo ɗono ko yumum Aissata jeeyi ɗum fof mi wiyan noon mbimi to paɗa toon paami ko toon paɗa mi naɗɗakimo ɗum wona ka mbiɗo yen jewtu mbimi mi naɗɗakimo ɗum min noon yero sa wawa yekkide 325.000 ma oɗo itta hen hay sinno ko 50.000 walla 50.000 dokka Aissata beltina fittanu makko ndax gila gonɗon hande a meeɗa weltine fittanu makko sa wawa ɗum noon min hoto miijo mi yalta galle o galle min woni mi buusan ɗo métere ko mbaɗa comme no ale casa ko an déjà on mba halla ko ñamata e galle o a meeɗa ñamde ɗum gila no jibineɗa ha joni an a meeɗi ñamde somiso a anda somiso ko do ñamda somiso mergueres ko do ñamda fromage gruyère ko do ñamda ɗum fof a meeɗa ñamde allah e sago sa wiyama yalto cikkaɗa koye jahannama ande min rokkuma debbo min de e ganduɗa debbo an eyyi an yimɓe fof goppunoma eyyi won tagɗo ganda debbo an ma e andata aduna ko noon annene won tagɗo ganda debbo won mo ganduɗa won babiraɗo goto mo ganduɗa so wonano kañum an andata debbo yero min wona guiye rami ɗum wona andat no kaldirɗa e yam mbimami jaw anani miijomami sohnani min ne mi puusan ɗo métre eyyi mayɗo eyyi maya galle o eyyi maya galle o walla puy sa dañi ko luwirɗa suudu totta joom suudu ma merde sa dañi ko luwirɗa yero mo mbiyata merde min wi noon min mbiyata merde haala so duko so kala ko Amadou ya noddoy Bamadou an ko Amadou jakorɗa goddidi tan mbiya Amadou min kam mi yaltani galle goddidi tan mbiya o Amadou galle de mi yaltani mayi mi anda yalta ka Aline Cissé mi anda ka Pape Thiaw eyyi ana wona Augustin Senghor eyyi a wona Abdoulaye Diop mi yaltata ɗo de a wona Elimane Lam mi yaltata an sino ka Elimane Lam ni wiye koye sta ko jeeɗa kono on no pinda fof guite amen nde fof nana muusa ɗiɗo couleur aji eyyi mi yaltata galle o de o galle so Allah jaaɓi ƴeew ɗum wona drapeau Sénégal ɗum ko drapeau Mali an joni affaire o laaɓi ana wona drapeau Sénégal mbaɗɗa ko drapeau Mali mbaɗɗa mba Sénégal na foftina ɗum aɗa yaha aɗa duminoni sa holliri yesso wona Sénégal sa holliri caggal wona Mali ala bandiraɗo Mali aɗa wayno aɗa hoofi elle garɗo e kombal maaji min ko sélection mbaɗam galle o ma won jalti ɗum ɗo on luɓerat kam gauche ou bien les droit
tribunal sala waran o bettam so bettale mo wama xam ko njegana o jekki ko woni ha yara moni ko nder yara nane ko woni yara nder homo nder moni ha yara nane yara nder ko wara nder e jor o dam kaw ko woni kaw so dendani mi robe o wa xam baba ka ko ide baba ka dan nodde yoro hol yan mo hala ko kaldu ko yora kaw yara nder do itu ha a hoydu yaro nani wona kaw yoro hol yan mar wona min kala ha mo joduno excuse me enen kay enen gonduno e suude ko boy ha koy salo o min jodi wona hen boy ton kayne ko mbara mi nder mar ko koydol wonno ka hoydi koydo korkani kaw an wadano yakare mimi kaw yaari ses e kaw an ngam amalama ha ar jor mbiyatama kaw woni hay koydol abe takami hen hay koydol abe takami hen anati ko koydol ala koy hay koydol abe takami hen hay koydol ka dari do e fitna ada hokki hay koydol fitna hay koydol ada heedi be hakkillaji mabbe hay koyde be matti hoyde dum ko haydara a ferkitaaki tawni ya jor ko ma ya dutto den der salto hay koydol ada jala ala mi jalani a jala ala o huydo ada deddi mo ari wi ma kaw amuni nder wona dum don ko min no takata oron jala ko koydol mo min no takata ay bo ande kam oron biye ko boydol holmo takata wona ko min no takata ano hulbani mo ano hulbini ala mission ma sal continue mission ma mami yan yow ko me la bi makadi yow go sallako Waye ami babu yow woni tere kam. ngande bi bonno way baba woni kam tano ma woni kam arle min kay nande tan ko gula ratatata o yi yaro wilum kaw yaro no nder umu barde o ɓuri joguima haaji min ɓuri joguima haaji sa heppani toro Bismillah, vas-y. waasi Oui. min ko jinmi waasi ko woni holdum Eh, jinnomi ko rokkudem an luwoya suudu an e kajja min o. par ce que mi dañi ceernam goto mo korsinmi ko ceerno mo ganduɗa so naate galle o hay an on wawi walludem hay an on wawi walludem te aɗa andi naña koɗo ma mo korsinda o ara do jokkidde korka ka après aɗa nannamo e pourtant gila nden ha joni min wiyanmo yo fat par ce que mi suwa dañde to mbanmomi ɗum ɗon tagi mboɗo wiyamo yo fat donc mboɗo yinno noon tottudema ane kadi an luwon suudu mballa kam hen am sa voilà suudu wona onon yobata de komin yobata kaalis sam min tottata mon ko jobirɗon et tout ça là Yoro an est-ce que ça va? An go min ɗaɓɓantama komi ɗaɓɓirantama suudu. Mande an, a meyti men to galle maɗo. Ka meɗɗo men ko galle ma fi min mi kari korkata ɗo. oɗo mi anda ko nirda kolda ko taki ko par ce que sa wi a meeɗi men Mi wiyan pular amen ko goddum min mi wiyanma a meeɗi kam de. ko Ko mima si a hayti men to galle ma. A hayti men galle ma ɗo. eh Si a hayti men Eh. kalna mi wiya men carrément a kayti men. Esi a jottako ɗo wigol min a nulat kam mi ɗaɓɓanama suudu. wona min nulatma onon yiiloto suudu ane kajja jahan gonon toon libéron o suudu mi waɗa hen E ko ɗum ceerno wawa won yero. Ko woni? Esi an a foto calculde men ko e mamen gari. Ko men ari wongol ko suudu galle ma ha korka kadi jawta. koyyam gardon kono joni mi ƴewna mon to gonɗon Esi an a ala ko ɓernde nde gandanɗa nattinan men toon ha lewru sumayende ande onon ko woni probléme mon famille mon fof kon boriyeje quoi on famata quoi famille mon fof no woruno gaddo neɗo haldata e moɗon kono gaho wowji quoi laisse Yero tomber sois tranquille quand même. non Li- mais Attends. écoute Eh, y a écoute-moi. pas les sois les tranquille mi halnama miijam
sa jabani a jabani aɗa wawi yaade mi wawa ɗum par ce que dow ma men gari an ɓinguel am woni to galle ma ga ɓinguel amen so woni to galle ma bayo am baba jam ɓiɗɗi sayɓe ari galle maɗa kay ko fi ko en koye maɗa amen holto ko ɗum tagi ko ɗum woni o boɗe an ko mbaɗa comme no moɗɗori radio wona min nodduma mi wallam wa wata nodditama won ɗi piiƴanani mo mbiyata oɗon noddita wata nodduta kam hannde kadi wona ɗi fade par ce que min mi fokkide yaade ni réunion aɗa ɓittinanmi ko haalaji kew wata ɓurno sonal il ne faut pas me fatiguer avec ces genres de choses tu parles trop toi o mi jettata yummako umu sa artima mi jatto yumma e yeeso ma direct life e famille wo fof ɓeɗo famille mabɓe fof ala hen joguiɗo hakkille famille koywal tan min naate bonne an joni ɗo uy alhamdulillah eyi yero min ummi ari heccanki nanda hanki o wi kam an wi ɗum a luyanat ɗum o yalta suudu kadi jaaha mbiya babam a luyanat ɗum kadi wondu suudu e mbedda e koñ he ƴetta suudu eyi yero an eko mbarata suudu min ko ɗum hawimi an jaranma luyana ɗumen pour ɓe jalta galle o wona kamɓe fof suudu wotoru cohlumi eko mbarata suudu wotoru cohlumi te ɗum wona yaltinde neɗɗo jiiɗa yaltinde neɗɗo eko mbarata suudu walla ko haajam haajuma momi wawa andude min an haal goɗɗum an kala ko wawi on cuuɗɗi ina heewi oɗo galle an a jogaki jiiɗa yaade luyana ɗumen suudu pour mbawa heɓtude suudu an wañi o ina waɗi bagage wañi o heewani galle o ina yaaji kala ɗo jiɗɗa fawde hunde haɗa wawi fawde ɗum ɗon eko mbarata suudu aɗa andi min Aissata holko muusi kam eko muusma ko muusi kam gongre gonga eyi famille moon aɓe mbawi fende quoi he non kalden gonga par ce que min somi noddi bamma mi haalde makko e suudde mi haalde makko e mine makko sula sol teta tete sula sol o yalti o ari o haaldinimama wona o yaltini sirru men fota yaltin sirru mo oɗo mi woppa ha o dawa palmomo ɗo ene o ari min jewtidi mbimomi e teddungal sa sohli galle badde lix mbiyademo ni mbimum ko galle badde lix mo ganduɗa 16 anglais dañata sa yiiɗi yaade toilette a soppinta mbimomi noon par ce que galle mo liwonnomomi o jimom o wawa soppinade mbimi o duuso foti ko tampindemo par ce que o ñanden mi nani o wi so soppini so boyi seeɗa omo boccira tawa teyani he ɗum wona lay ɗum wona lay fat o wi on boccitara tawa teyani mbimi noon ɗum ko ñaw he mbimomi ɗum ko ñaw oɗon so taw sa soppinima aɗa suyna tawa teyani joni ko ɓuuri wadde fayida miijimi de mi halnanimi ɗum par ce que ñanden miijo yewtere makko nanni miijimi taade omo suyna tawa teyani 16 anglais o ɓuuri par ce que wayat comme no 16 tan ka gardo e yangue totta 16 joɗɗa hen joni ko daga hananima non fattan aɗa andi yooɗani aɗa wiya neɗɗo kadi aɗa ka suyno o aɗa mi jeewanma suudu aɗa andi ɗum yooɗani mbimomi mi jeewanma galle goto suudu lixi nanɗo galle lixi kadi lixi étage nanɗo o wi kam non min wi suuɗani mais d' accord mi haalnimo pour que logiciel o wi o yiiɗa holko ɓe fenata wallahi welani ha aɗa andi welani noon mais famille moon ko famille mantore wallahi ko famille mantore ala an nene an o idi was wodde baɗe lawol an foti arde e am boy ami nani payor ko yino humande yumma holon payor goto pa gonɗe legal o yolo baaba ƴewna kaltirta am wa ina jawla kaltira am go ay noon boy il faut mi haalanma gonga min enen gondi en jadata jamme ñolom gona ɗo temi haalantama gonga ana wawa wonde ɗo yumma wona ɗo yumma ko moɗo il faut o timmitina diine mo ha a dañi payere ari wino humanam fof ko gañanta payere an holko kirta yumma frère resede walla non neɗam no foti resede ko wona pa nekkoto ki tan resatamo quoi wona pa n'importe qui resatamo non wona pawcamo jimmi resama ko wona waɓe ne yoreni quoi an en jodday pa siidi ɓe
mbiɗa tan ko yiɗi resde yumma eyi ko mbiɗa oɗon pa on wawa resde nenam o wawa resde yumma ok ha tanam kaba may guila wiɗon resi yummande holko kalla hen mbiɗa ko tanam yahata juma o wawi resde yumma eyi eyi o yahata juma o yahata juma eyi payero holko wonemo ha o wawi resde est ce que aɗa andi payir ko liggoro kadi ami faami an kono an wona ɗum ɗo an kono an financé ƴewata ko jogui ko jogo yumma non non wona financiére ni ko jogui no jiɗɗa ƴewde ñakkude haqqille tan no wone babiraɓe kañum en mbawa jogade debbo woni ɗum e jogade debbo tan ko tan hankkandi tan gueɗe tan gandama surma wawen yerende nden hankkadi ganda fawuji gandama ganda haydara jamme ñalawma nane hande nane ga e sukaɓe ɓawa jom nane rewɓe woɓɓe ɓafta nane guykaji ɓen min sohla ɓen ameɗe jogui jungo fo woni sa sohli haaldu e jignaɓam ar e am si kadi haalna e mawnam ar e am pour quelle raison haɗa diwo kam saabu a jogorani ko feewi a jogorani ko yooɗi an enɗam ma jogo meslal ma e tan haɗa ñoota goppa o lancat mo joguiɗa haɗa seeka woppu segde te cuuɗɗi ala hen mo cohluɗa mawno arani ɗo miña arani he fof ɓe maayi ma famam ara galle he noon ina welma ina mettuma te ma haalnam kadi sundu e ko mbarata ɗum yero ɗe guite ɗe darata kam ɗe balle yero yeeso ma ngo changeri kam yero an joni ka change elle sular baɗi sular tan mbatta ana wawa dañde famille penowo mboɗo haalanma famille ma koɓe penoɓe a jabani famille ma ko famam penowo noon goto wona hen guiƴa non premiére ma somi hettani wiyemo jinnaɗo ma ko jinnaɗo penowo anani non c'est ça anani ɗum min hono paadumi yero neɗɗo mo ganduɗa sa immima bone janta basal sa immima ga jana ga probléme aji ɗi gasata joni noon min jalta minen fof min jalta galle o min lumma probléme bawɗo arde fof ko famille ma addi ɗum e galle o min jalta galle o min lumma probléme bawɗo garde fof ko famille ma addi ɗum e galle o ay sara mboɗo mooli allah te komi koora mboɗo mooli allah mboɗo mooli allah yero minen fof jaltata min goppitma galle o jaña jam hami daña jaña jam hami daña minen fof jaltata hami daña ma e galle hami daña jaña jam hami daña an a wari amen hami daña a tampani amen hami daña a lepti amen hami daña hay korka jam neɗɗo wa dañde hami daña an tita para pour an famille mon no sena a wiyata famille mabɓe famille goto wona ɗo yasin ko penowo ko penowo a jogori wadde noon an woni penowo mawɗo o sa waddi hen babam ko an woni penowo mawɗo o an woni penowo mawɗo o an woni bonɗo o an woni añɗo koɗo o hay goto wona an ko kalta ko foof arti e dow ma arti ha teppere ma waya noon momin addu ɗo oto mi nana hen jignaɓam mi nana hen mawniraɓam o korejam min jaaha bonol amen galle yasin nan ɗo no yaajino numéro Ablaye Soufar Samba Lakara o jogi Samba Lakara o jogi mawɗo hen pamma lo wawi ni nawra mon Lakara an o foti hen nat nawtuma Lakara nawtuma laabi sina an woni homo wayi merde à la fin galle yasin nane yaaji noon cuuɗi nayi e sal minen fof minen hen keji te min kalata hamin kam merde à la fin min wima merde à la fin kala ko taƴɗa aya noon boy an ana yiɗa gonga ka yara meeɗa jogoy jungo hen wuji kala ko woni e gorko nene mom o meeɗa waɗɗo e legal ko fala lawol ha o ari o wiya resa yumma ko woni hen holko gañanta min ɗum muusi kam yumma o nannguɗa ɗo e gallo mbiɗa resata pour hollum yumma resata fayoro chaque jour mbo yimɗo e legal e mbaɗani ko waɗata o watta jaam min ɗo ɗum to minen darda mo oppatama min omo resa nenam mi sohlani o pare so tawi goɗɗo de yiyama yiiɗi goɗɗo taw ganduɗa hoorema on gandama ko borom diine moƴƴo ganduɗo haaju mum bawɗo yurmade bawɗo wadde foof on ala probléme mbawa pour resa nenam ne jara kam mi yaltude gallo mi yiyama luuya mi oppite ɗo mais kay bawɗon payir ni kay wona aduna kay wala hara aya mboy ala ko gonda sona rewndere hirde yumma joɗa ɗo wiyani hirɗo yumma jooɗo hiru yumma ko jiɗa ko yalta bowol kono wasa resede min mi hirani nenam ay ko woni aɗa wawi bisimilla ma gara goppande yewtere gara kumdinen a wawa jawa mbaɗani moggol paya galmum kumdeɗa to min haala kam hattana ɗum quoi mi humtoyo galla men kay so tawi ka oppan kan haala kay yo humtoyo galla mi oppata ka haala so yiiɗi kam mi humtoyo galla mi waymi oppata ka an ko ko gonɗa ko an ka goppiɗa hen a wawa wonɗo mbiya yumma resata ko gonga mo gaña nan ɗo kala pinɗa nana ɗum min noon sa yiiɗi mi yaltata galle mon de mi ya Amadou mbiɗa mi yaha de ya baba ya ok merci ya boy merci ya fa galle mon ko kumtade won toon galle men ko kumtade won to merci boy c'est ça ya hajuma ya yiɗa gonga namuɗa so jeeyi gonga lowrumi tumma e walla jaha nowona yimɓe laygal mon
kala gonga ran biyo kala yimɓe gonga yiɗi haalede gonga sa yiɗi haalande gonga tawa galle mon kalna yimɓe leega mon gonga yow awa Amadou nen to baba woni baba mi riddimo lelti gallo ko jidditamo Amadou baba ɗo wina haalam ɗo gonga mbete nani resa yere no human yumma en ɗin affaire aji min ɗo omo haala homo yiyama haaluji ganduɗa ma en dépassé min wadde yam gawwa minne min diddumol Amadou arti hakkille ma an mo haali fof so woni aɗa wawi habde e mum a dañata jaam ko jiddita baba mboɗo ara mboɗo nanonoma codoya kumtari kumta ɗon a riddima omo arema neɗɗo ala so wona bandum ko jiddirta hen baba won neɗɗo wona neɗɗo wonat neɗɗo sa wona neɗɗo mi anda ka holdum komi jiddirta hen baba wondu hamna so tawi o yiiɗi min jewta yo aro haalnam haaluji amen nden gilno min mbano nden sukaɓe ɗin affaire aji kono mi wiyama omo haala hakkude ma en an e yeren ɗum diwtirani ɗum ɗo kay huno makko diwtirani an haala yero gasi en kaldi e mbiɗa yiiɗa yero mi woppi yero an a fotani haaldude hen Amadou baba waɗanima haydara konko ari ɗo wona haalɗum woni wiɗo nani yero ko yiɗi resde yumma en ɗin affaire aji omo haala min affaire ko woɗɗe ɓerde men mi haɓanmo min mbi so tawi omo yiiɗi min jewtoɗo e galle o awra min kumto bisimilla oppa kan haala so ande o wawa onon ko bufno e maggol Amadou wonko ganduɗa yodani de wonko ganduɗa yodani min mi yiɗa ɗum komi jiddoya hakkille ma gona neɗɗo aɗa yidde riddamo neɗɗo ala so wona bandum o ari jewde ma moɗo tottonoma coɗoya kumtari joni o yeehi ɗum no yoodi ɗum yodani alay somo riddam noon wona oppani ka ɗon haala ka haala diwtiri hono makko somo haala tan yo haala tan affaire mini makko kono ani foof an kay mi fijirani wona haali emi woppi yeho joni suudañe hen mi tottuma an conna hoorema kumtari komo riddi o